noddira du'a fatiha e salatul fatihi ya latif laabi jeenayi yo Allah rokku en naftorade ko haala ko haalate ko yo Allah rokku en naftorade ɗum kadi kettoɗen no feewi kala jogiiɗo namnal e toɓɓere he namno e toɓɓere he wasa yaltude hen inchallahu tabi fatiha e salatul fatihi ya latif laabi jeenayi وبشر نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين ويفتح ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وسلم تسليما. بندرات مسجد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انجتي الله يا الله هوردني ان كدي يقولوا سها كدي انجتي ردم الله نفيوي يا الله كدي هوردني ان دو سهاجي كيودي بجاه رسول صلى الله عليه وسلم. dan dewadde organisation ko hunde sande ko ma bandiraɓe ɓe jaafo no feewi den gaddi wadde conférence kadi paya e nder gammu ko hunde sattude kono noon yo Allah fewdanen cabubin ɗo kadi dental men ɗo no ceerno men ceerno Hamadi Ñang eɗen ñaagonomo Allah moƴƴere eɗen ñaagonomo juutde balɗe eɗen ñaagonomo kadi o waɗa ko wayni ha heewa bi jaahi rasulu sallallahu alaihi wa sallam. toɓɓere nde o suɓiide woni baada audu billahi min alcheitan irrajim ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. آية من سورة الحجرات آية 7. جمرات أولي إهيمون يبه كمين تجي أون jaltuɗon hakkude debbo e gorko mbanmi mon noon su'u ko wiyete ko su'u woni mbiya Sénégal naajo Mali naajo Guinée naajo ɗo mbawɗa haalde e leyɗele to ko sha'bu so heewi wiye su'u ko jambu wo qabaila mbanmi mon kadi leƴƴi ɗi mbanmi ɓe ko ɓaleɓe mbanmi ɓe ko raneɓe mbanmi ɓe ko woɗeɓe mbanmi ɓe ko soyduɓe e in leƴƴi noon eɗen cikkaten ko kille cikkaten ɓe mbaɗa ko toroɓɓe ɓe mbaɗa ko seɓɓe ɓe mbaɗa ko wayluɓe enen ko noon cikkirten leƴƴi ɓe ko raneɓe ɓe ko woɗeɓe ɓe ko ɓolɗuɓe seeɗa ɓe ko soyɗuɓe ɗum wiyete leƴƴi ɗum wiyete qabaila ko ɓeyduɗen ko heen ɗum haɗi men yaade ɗum haɗi neɗɗaku men yaade nde wonno enen mbaɗi ɓe ko fulɓe ɓe ko seereraɓe ɓe ko joolaji ɓe ko naggam ɓe ko naggam ɓe ko naggam en kaɗani ɗon kadi e nder men enen mbinoɓe ɓe ken fulɓe mbiɗen kadi ɓe ko toroɓɓe ɓe ko naggam ɓe ko naggam ɓe ko naggam ɗiɗo kille fof sa ƴeewi probléme uji men neɗɗagu men ko ko ɗum toggi men ha tiɗɗen dokkuɗen yaarude yeeso. Ɗum haɗi men yaade ɗum haɗi neɗɗaku men yaade nde wonno enen mbaɗi ɓe ko fulɓe ɓe ko naggam ɓe ko naggam ɓe ko naggam en kaɗani ɗon kadi e nder men enen mbinoɓe ken fulɓe mbiɗen kadi ɓe ko toroɓɓe mbe ko naggam ɓe ko naggam ɓe ko naggam ɗiɗo kille fof sa ƴeewi probléme uji men neɗɗagu men ko ɗum toggi men ha tiɗɗen dokkuɗen yaarude yeeso.
ɗiɗo ɗum ɗo addani mon musibaji wadde koye men kille ɓe bon ɓuri pirɗude ɓeɗo tan ngalmoto ɓe ngalmotako ɓeɗo tan nanngam ɓe nanngam e musiba are men enen fof ko ɗum addani men probléme uji ɗi ngannduɗa hoorema gasata e nder men te won puɗɗuɗo ɗum te ɗum ɗo ko ɗum waɗa ko no ɗum wayi mettude joom men binoɗo ko min taggi on jaltuɗon e neɗɗo gorko e debbo e so tawi joni on batti ɓurnude koye mon goto fof ene wiya ko min ɓuri walla ko o resata o resata o aɗa andi musiba ari te neɗɗo hen saaha alay sago o jaɓa o waɗi probléme ko nden Allah wawata mo yafade kono so tawi o jaññimo o sikka o waɗani probléme ɗum way kono toñje kadi jañño wiya mi waɗani haydara te taw ka toñjo e ko ɗum addani men probléme qabaila ko leƴƴi ɗum fof ko li ta'arafu ha gandini ɗon kono inna akramakum indallahi atqakum ɓure mon tan ko moƴƴo o woni kulɗo Allah ko on wiyete moƴƴo inna allaha alimun khabir Allah noon ko ganndo te ala ko humtugo haydara so tawi eɗen teski ngal ɗon jiidigal o wino enen suratul nisa'i aya 2 bismillahi rrahmani rrahim ya ayyuha nnasu ttaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا سورة النساء آية 2 وي كادي هيبون يمبه كولي جومون تابو مون e fittaandu wotum nduɗo fittaandu ko ɓuri heewde yimɓe cikkata kadi fittaandu ndu woni adama te qur'ana haalnima fittaandu ndu wona adama fittaandu ndu woni leydi onon fof jaltuɗum koye leydi min nafsin wahida khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha o tagi e leydi he kadi cuddiɗo mo o tagi o e leydi kala huunde o waɗi ɗum ko ɗiɗi gorko e debbo wa basta minhuma rijalan kasiran wa nisaa o yaltini hakkude maɓɓe rewɓe heewɓe e worɓe kanko Allah kadi o wi wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna allaha kana alaykum raqiba kule Allah onon fof jango mon namne enɗam ko jiiɗuɗon ko on namneta ɗum nde wonno Allah o woppani onon yimɓe tan taw o ƴewtotako on wadde enɗam ko hokkuɗo ɗum pour neɗɗo o anda nafsin wahida oɗo mo o haalata ko kanko kadi wi wa huwa allazi ansha'akum min nafsin wahida fa mustaqarrun wa mustawda'un qad fassalna al-ayati liqawmin yafqahuna suratul an'am ayat 9 kanko fuɗɗi on e fittandu woturu ɗum woni leydi o wi koye ndun fittandu kadi ko hen koɗoton koye ndun fittandu kadi son ma yuɓɓeta ɗon wadde o haaldima fittandu ndu wiyatno ndu ko leydi ɗum sabubini o fawi hen noon kanko jomiraɗo o wi min ceerdini ayeje ɗe mandeji ɗi wonande yimɓe faamoɓe nde wonno o wino en kadi allazi ja'ala lakumul arda mahdan wa salaka lakum fiha subulan وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى
كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى سورة الآها آية شفان جويتتي آية شفان جوي ويكو كانكو الله تغني أون ليدي دي woni comme zaaru berceau o waɗani mon hen laabi o telline asaman o ndiyam o yaltini hen kala ɓesnoje ceerɓe o wi yimɓe ɓe ñaame hen gaynon hen dammiri mon o wi ɗum ɗo noon ko kaawi so wonande joomen haqqillaji en alay sago neɗɗo o en hetto haala Allah ko Allah haalata ko joom haqqille inna fi zalika laayatin li ulil nuha joomen haqqillaji luggi en nde wonno o ɓuri hamnade neɗɗo fof ko liggotoɗo ha warña ɓandu mum ndu taw ligginta haqqille mum ha warña ay sa ƴeewi o micro radio kaalowo ko ligginde haqqille mum ha warñi yaltinde radio o courant eɗen gonen niɓɓere courant ari ene yomnono en ko ligginɗe ɗum ɗo ko tampere haqqille ɗum ɗo ko tampere haqqille ene gasa ko kaalaten ko won heeɗiɓe ɗum radio taw garani eyyi ɗum fof ko tampere haqqille waɗi ɗum sabubini noon o wi ɗum ɗo ko kawis wonande joomen haqqillaji luggi en min ha halaknakum koye leydi he tagmi on o fi ha nu'idukum koye leydi he kadi luttintumi on o min ha nukhrijukum taratan ukhra ko hen kadi jaltintumi on lawol gonɗum nde wonno hade neɗɗo wonoyde e keeci baaba ha fayo e reedu yummo neɗɗo rewiɗo heewi neɗɗo adi sawdi ɗum tawa ko leydi hade wonoyde e keeci baaba ummoɗon feewa e yummo seɗen teski o wi neɗɗo halaqahu min turab e suratu al imran aya 59 ɗum woni goo o refti kadi o wi min ɗin e suratu sajada aya 7 o rotti kadi o wi min hama'in masnun suratul hijri aya 26 o rotti kadi o wi min ɗinin laadin suratu safati aya 11 o wi kadi min salsalin min hama'in masnun suratul hijri aya 33 e suratul rahman aya 14 min salsalin kal fakar ɗum ɗo fof neɗɗo rewi ɗo taw wonaka taw ndiyam e keeci baaba nde fuɗɗi noon addude neɗɗo ɗo woni ɗo keeci baaba e suratul mu'minun aya 12 aya 16 ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون o wi ko kanko tagi neɗɗo ummade e loofal hakkere caggal ɗum o yaltini ɗum e toɓɓere mani nde o wi tan loofal ɓakkere o wi toɓɓere mani o diwi ɗon ko heewi ɗum woni ko jamtinomi nane hade yettoyade e toɓɓere mani ɗum mi jamtima ɗum joni fodde laabi 6 walla 7 ɗo neɗɗo rewi o wi noon nde woni toɓɓere o itti ɗon toɓɓere nde o waɗi ɗum e nokku kolniɗo ɗum woni to nene to e o waɗi nde ɗon toɓɓere
ɗo loggoto caggal ɗum o waɗi ɗum heɗɗere caggal nden heɗɗere o waɗi hen ƴiye caggal ɗen ƴiye o fuɗɗi fawde hen tewu caggal ɗum noon o fuɗɗiti ɗum tagowol ngo kanko Allah moƴƴi makko keewi e ɗi o waɗani ɓinguel adama ɓurde ɗum tagore kono kanko Allah kala tagowo kadi ko kanko ɓurma wawde tagde o wi caggal ɗum noon kon mayoɓe caggal mayde nde kon ummittoɓe ñalawma dargal onon fof kadi mon mbatto mission ay ɗum ɗo so neɗɗo ne heɗo ɗum wona keɗɗogol tan mi nani ala foti ko miccade hen surtout ma ɓaade toɓɓere nde kaalaten ko jiidigal te yimɓe ɓe nokku moɓe ndewi o kamɓe fof haɓe goni ɓikkon adama ko nokku goto hen saaha ko neɗɗo o wiyata ko kaari jibini kaari kaari jibini kaari min mbeɗa jogui babam goto ko o wiyata ko Malick Ndiaye ko aso woni ala ko ɓuuri mo wawde asko o jangguinam asko tan ha o tampi o ronki mi wawde te min mbe randi mi mettani hakkille dañ saaha go tan mbimo min noon tohoro aɗa andi ko haɗimi wawde asko o wi kam ala mbimi haɗimi wawde asko tan ƴewanmi ko jiidigal ɓattigal ngal wonno somi darɗima e neɗɗo no men mbayi nandude ni min ko nandugol amen ngol ko ngal ɗon jiidigal tan haɗimi wawde ko kaari jibini kaari kaari jibini kaari par ce que amen nandi te ɗe dowmi ɗo jaltumi ngol mi neɗɗo ko an koko ɗo rewi wadde ƴewde ngal ɗon jiidigal ko ngal ɗon jomiraɗo ɓuri sohlu wona kaari jibini kaari kaari so neɗɗo jooɗima ɗo ne askinma faɗɗuɓe baba adama tan ma tawma ɗon baɗe enen fof jaltude goɗɗo gotel wona kono neɗɗo so ƴeewanno jiidigal nandugol ngol e ko nden o jaggata jiidigal kono somo ƴeewa jettode somo ƴeewa kulol somo ƴeewa naggam e naggam e o tampini o e makko o naati ɗo yaldata woni omo rooɗo hoore makko tan askoji ɗi gasata te jiidigal ngal ne ɓatti joni noon nde jiiduɗen enen fof nanduɗen enen fof jiiduɗen yumma e baba Allah noon wimen yen ndento kille ɗe mbaɗɗen ɗe koye men kala nde mbaɗɗen ɗum en gaddini koye men probléme uji ɗi gasata hay ɗo wiyanno annabaɓe e suratul anbiya e aya 92 aya 93 ɗo wiyata ɓe inna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaquni onon ɓe ɗo fof onon jiiɗi yumma e baba kolleñol gotol ko min woni jomon kule kam nden to ɗon kam kono holko fawi hen wa taqaddaw amrahum baynahum kullun ilayna raji'un o yiɓe taƴi koye maɓɓe ɓe mbaɗi koye maɓɓe peccon ɓe ko toroɓɓe wona bon ɓe ko toroɓɓe tawa hade ɗon ɓe mbaɗi ɓe ko fulɓe ɓe ko sereraɓe ɓe ko joolaji ɓe ko naggam ɓe ko naggam ɓe ko naggam te ɗemɗe ɗe fof ko kuutorɗe ɓikkon adama wonno ɗemɗe ɗe ko kuutorɗe ɓikkon adama ngal mbawɗa hen fof haala kono kala nde mbiɗa ngal ɗo woni ngal am keddigal ngal mi haalata ɗum a fanini hoorema ko ɗon kadi o wi e suratul mu'minun aya 5 e jeegom e 5 e jeeɗiɗi ɗo wiyata kadi wa inna hazihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaquni ɗum ɗon ko leñol mon ko onon jiidi yumma e baba ko min woni joomon kule kam o rutti kadi o wi fataqaddaw amruhum baynahum zuburan kullu hizbin bima ladayhim farihun
kono yimɓe ɓe mbaɗi koye mumen peccon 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 kala hen peccel gotel fof weltorto koko woni ko probléme goɗɗo ari peccon peccon kullu hizbin bima ladayhim farihun o wi rasulu men sallllahu alayhi wa sallam fazarhum fi gamratihim hatta hin woppuɓe tan e mandilo maɓɓe ngo ha saaha ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fi lhayrati bal la yashkurun e ɓe cikkata kala ko ɓe cohli ɓe keɓa ɗum te aɓe ceeri kono kala ko ɓe cohli tan ɓe keɓa ɓe daña moƴƴere fof aɓe keɓa ɓe cikka ɓe goni koye welam mam min ko mbeɗe welti e maɓɓe o yiɓe ganda ko kewi baade aɓe cilli aɓe ñaama aɓe jara tan aɓe belti kala koɓe cuhli aɓe ɗumina te aɓe mbayi koye maɓɓe peccon peccon ɓe cikka ɗum ko moƴƴere wonande ɓe ɓe ganda ko kewi mami bettuɓe ɗo ɓe cikkano ɗum sabubini ko ɓuri kadi hulɓinade fof e julɓe ko ronkude serdude holko wiyete ibada e diine ko boni ko fof ko toon woni cosaan mum e wi ceerno mo joɗoɗɗa hannde namdoɗa ɗum jinnomi ka kalna kam diinam o haalantuma ko no sanne guinorte no yarate makka no juuldete no tamorte no hajjirte wona e ko haalanma ko ɗo fof ko ibada kono o haalnanima diine o haalnanima diine ɗum sabubini mbeɗe teskito mi feeri wadde conférence université dialogue islamo chrétien e mbimoɓe ɓikkon adama de so ganda holko woni diine holko woni dewal probléme ara par ce que diine ko ɓandu jiiɗane dewal haydara ɓiɓɓe adama fof jiidi diine par ce que kamɓe fof nandi ɓalli pourtant ɗum jomiraɗo nen haala ɗum e suratu rum aya capantati o wi rasulullah sallllahu alih w sallam fa aqim wajhaka liddini hanifan fitratallahi allati fatara annasa alayha la tabdila li khalqillahi zalika dinul qayyim kono ay ko fawi hen o wi walakinna aksara annasi la ya'lamun ko ɗum addi probléme rasulullah sallllahu alih w sallam o wi an huccitin yeeso ma oto ƴeeweyam goɗɗum par ce que ko ɓanmami ko hollude fof mi hollanima ɗo ko ɓuri neɗɗo affaire a yiide ɗo ko itere ma ene fawo ko ɓuri ɓi adama wadde noon ko aɗa ɗaɓɓa yam fof ɗaɓɓo e yam wonde ɓi adama nde wonno teddugalam fof ko ɗo mbanmi ɗum teddugalam fof mbanmi ɗum koye ɓi adama wadde huccine yeeso ma fof e oɗo diine laɓɓina mata anda ɓi adama no wayni tagodi ndi no wayni ko tagodam ittumi mbaɗanmi ɗum ɓi adama nde wonno min mbeɗa jogui gueɗam biyeteɗo rahman arrahman alal arshi stawa o wi kadi arrahman fas'al bihi kabira saɗa nannom rahman namno ganduɗo ɗum rahman sa windi arrahman kartaji ɗe ko jeeɗiɗi arrahman alal arshi stawa allif o ko gurnam makko kanko Allah ko kanko wuuri o wuurni ɓi adama
laam o kanko Allah ko ganndo o waɗi ɓi adama woni ganndo ara o kanko Allah omo muuya o waɗi ɓi adama woni muuyowo ha tongu o waɗi kanko Allah omo jogii hattan o waɗi kadi ɓi adama jogii hattan mim o waɗi kanko Allah ko jiyowo neɗɗo kadi ɗiya alif jowɗo o kanko Allah ko nanowo o waɗi neɗɗo nanana nunara ko kanko Allah omo haala o waɗi neɗɗo wayno haala ɗum ɗo fof ko gueɗe makko ala hen ko neɗɗo jeeyi wadde o seŋani ɗum neɗɗo ɗum woni tagodi makko ɗum sabubini o wi o tagi adama e tagodi makko nde wonno ɗum ɗo fof ko kanko jeeyi te neɗɗen kanko omo wawi ɗum neɗɗen wawi ɗumi rasulullah sallllahu alayhi wa sallam noon oto ƴeewe e yam goɗɗum ko neɗɗo teddugalam fof ko ɗo mbaɗi ɗum te ko ɗum ɗo wiyete diine ɗum woni tagodam ɗi neɗɗo tagidi e mum ɗum woni diine baɗɗo valeur kala ko jiiɗa babba ba ko diine puccugu ko diine ngeloba ba ko diine kala ko ƴettuɗa ko diine kono ko diine neɗɗo o ɓurani Allah ko ɗum ɗo wiyete diine jiiɗane dewal haydara ibada woni noon gueɗe ɗe mbiyeɗaɗa yawat kono arata ceerno namnoɗa ɗum diine ko haalantuma ko ibada te ko toon woni fondement toon so boni fof boni ɗum sabu mbiɗen ɗo aya o gasiri koyi ko ɓuri heewde e yimɓe ganda ko ɓalli mumen ɗi goni diine sa namdimoɓe tan ɓe falantuma ko ibada probléme mawɗo boom ay no nanirten ɗum ni ko probléme mawɗo jooɗo e téléji ɗi tan jooɗoɗa aɗa ɗumine wajotoɓe ɓe haaloɓe ɓene keɗene namnoɓe sa namnoɓe diine tan ɓe kalanma ko dewal jiidani boom ko sabubini ɗum ko woppude ɗo deftere Allah nde wiye ene wara hoore mum e defte goɗɗe ɗum sabubini kanko jomiraɗo noon e suratul rum aya 32 o wi min alladina farraqu dinahum wa kanu chiyan kullu hizbin bima ladayhim farihun o wi ɓen sertuɓe diine mumen mbaɗi koye mumen peccon peccon kala hen peccel farnorto ko woni ko kono ko kanko ɓuri men andude feccere hen fof wiyat farnorto ko woni ko ɗum sabubini o wi rasulullah sallllahu alayhi wa sallam e suratul an'ami aya 159 o wimo inna allazina farraqu dinahum wa kanu chiyan lasta minhum fi chey innama amruhum ila llahi summa yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun o wi ay ɓen serduɓe koye mumen mbaɗi koye mumen peccon oto naata hen haye peccel gotel woɗɗito te koɓe mbaɗi ko wona an woni responsable woppuɓe haɓe rutto e joom maɓɓe ma joom maɓɓe haalanɓe koɓe mbaɗi koko boni ko ɗum sabubini kanko jomiraɗo o wino e suratul an'ami aya 65 هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويزيغ بعضكم بعض بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون ويبعد أن تدي مرينود متى عند الله أنا حتى أدود مولت onon ɓikkon adama taw ummi ko dow mon walla les koyɗe mon walla o waɗa on peccon killon o wi doole mon gonay leptude wona yimɓe woɗɓe
lefta kay ɓurani jiya deftere neɗɗo janga ha para wiya ɓeeɗo ɓe galmotako ɓeeɗo hay ɓiɓɓe maɓɓe donataɓe ko halifaɓe maɓɓe donataɓe musiba kay ko ɗon haaɗi waɗa hay saji ɓiɗi ɗi ronotama te ko deftere kadi wiyata noon te haalantoma ko haala Allah ɗum taki musiba ɓurani ko kaari jeyi kaari komin jeyi kaari walla ko kaari jeyimi e musiba ɓurani ɗum ko nastañi e hedina sirat al mustaqim mbiya noon e fatiha ha para kadi mbiya ko kaari jeyimi walla komin jeyi kaari ɗi wonde arantama fatiha mo waɗa jam gasaɗo juuɗo e ko ɗum ɓurno kono ñakkude men gacce kadi goto e men kadi maaya mbiyetanoɗo ko kaari jeyi ɗum walla ko minen jeyi kaari lenne e jeese men kadi ɓen Allah maccu ɗum ari eyyi o neɗɗo ƴeewa ɗum tan ɗum ɓele c'est normal c'est pas normal ɗum sabu wiɗi noon wo yusiqa ba'dukum ba'sa ba'din holko kanko jomiraɗo unzur kayfa nusarrifu l ayati la'allahum yafqahun o wi ƴeewnon an mouhammadin sallllahu alih w sallam ƴeew an ganduɗo o nomen kaldiniɓe ɗeɗo ayaji pour beele maɓe paam ko kalmi ko golle men paamdu ɗum yey goto way kono elle enen eɗen mbara koye men alqur'ana tan jomiraɗo o wi fuɗɗi ɗum ko firawna omon haala ɗum e suratu qasas aya nayo ɗo wiyata inna firawna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an o wi firawna de bewi waɗi yimɓe leydi ɓe fof peccon peccon e suratu qasas aya nayo ɗum sabobini e suratu yunus aya 19 ɗo jomiraɗo wiyata wama kana annasu illa ummatan wahida fahtalafu walawla kalimatun sabaqat min rabbika la qudiya baynahum fima fihi yahtalifuna o yimɓe gonno ko hinde wotere kamɓe nen jiituɗo yumma e baba kono ɓe durodiri ɓe ceeri o wi sinno fof wonano konngol aditiima ɗo joome ɗo ko ɗo o darnanno fof o ñawaɓe o ñawa ko ɓe ɗumɗi ko o arittuno fof dandi wadde ɗum ene metti Allah Allah waɗa programme mum o wiya ɗum ɗo ɗum mbaɗɗon so wonano mi waɗino programme ha pari ɗum ɗo ɗum mbaɗɗon tan ko ɗo garittunomi a gueɗe ɗo komi ñawa ko musiba ene ɓuura ɗum kanko Allah yidde neɗɗo yimɓe ɓe luurdi mbaɗi koye mumen pecce pecce o wi e simore bakara aya 213 kana nnasu ummatan wahida fa ba'asa Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahum al-kitaba bil-haqqi liyahkuma bayna an-nasi fima ikhtalafu fihi wa ma ikhtalafa fihi illa allazina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan baynahum fahada Allahu allazina amanu lima ikhtalafu fihi min al-haqqi bi iznihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim o yimɓe ɓe de gonno ko communauté goto kañumen jiiduno yumma e baba e nde ɓe ceeri noon o nele maɓɓe nelaɓe yoɓe mbat feere kamɓe fof ɓe gontata communauté goto o communauté goto mo ɓe gonno o ɓe ɓasa sirfude weltiniraɓe yoɓe ndendu jertinaɓe otoɓe ceerto o telliniɓe e maɓɓe deftere beele ma naaw hakkude maɓɓe ɓe pewndita koɓe luurdi ko te luural ngal ari ɗum tan ko addanonoɓe deftere nde ko ɓen tan luurdi caggal nde Allah addi ayeje mum leerɗe kono noon ɓe dewi tan bewre maɓɓe ɗe kono noon
ene woodi hen jaɓɓe ko Allah haali ko ittiti kalifandi mumen e maccugagu mumen tottiti Allah ittiti kalifandi mumen e maccugagu mumen tottiti Allah nde wonno kanko Allah omo fewdo mo haaji fewde to laawol puccugol wonno fewde to laawol puccugol ko haalirɗa ko neɗɗo timma haajande wona weleede jiidane weleede haajje ndiyam Allah no haajiri ɗum ni sa yari tan ɗo ɗitto ko noon o yañɗimini ɗum wona Allah haajiri sa mimi jeygol tan sumat ɗum woni haajande makko kadi ha joni yimɓe ɓe cali rendude Allah deli annabaɓe yoɓe ndendu ɓe cali kanko jomiraɗo kadi o wiye suratul nahli aya 56 wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu daghut ndeɓe mbaɗi kadi pecce hen feccere fof Allah neli toon nelaɗo wiɓe ndewe Allah ɗum woni tottidde Allah kalifade e bacugago te ndeno ɗon bewre woni addanta neɗɗo o bewre ko kalifandi makko ñaama maccugago makko neɗɗo ko maccuɗo Allah neɗɗo ko kalifa Allah o wirsino noon ha kalifandi makko ndi ñaama maccugago makko e woni o borama kono fo min hum man hadallah ene woodi hen ɓe Allah fewndi no Allah yiɗiri ni mbayi noon kono wo min hum man haqqat alayhi dalala ene woodi hen ɓe gandanɗa hoore ma jojji e mumen noon majjere kanko jomiraɗo o fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukazzibina jeehe leydi ndi jeehe e nder leydi ndi ƴeewon ɓen fennannoɓe ko Allah haali ko ɗo battidi sa nani jeehe nder leydi ndi ƴeewon ɓen fennannoɓe Allah ɗo battidi ɗum woni micco e hoore ma micco yaha e nder leydi ma ndi ƴeewa ɓeɗo fennannoɓe Allah holɗoɓe battidi wadde en jii jomiraɗo subhanahu wa taala o wiye suratu ali imran aya 16 shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim ɗo gandata Allah kañum en jogui fulla Allah de seedima Allah e hoore mum o seedima ala dawateɗo so wona kanko ko kanko tan foti tottitede maccugago e kalifaji sa nani ibada tan par ce que hadruji Allah ɗiɗi namni neɗɗo dewal rububiyya e uluhiyya kono zati Allah o namnaki neɗɗo dewal wadde o wi Allah seedima ala dewateɗo so wona kañum poɗɗo tottitede kalifade e maccugago ɗum ko Allah tan goɗɗo fof handani hen hay neɗɗo e hoore mum wiya ko yo daro hakkude kalifandi mum e maccugago mum par ce que kalifandi ma wondema kalifa e dow leydi e ka maccuɗo Allah sa daraki ɗon ha kalifandi ndi ñaami maccugago ma a bewat bewre ɗum addi happilade neɗɗo ƴeew hakkude leydi asaman ko woni ko ɗo fof ko Allah tagani ɗum neɗɗo yo neɗɗo jeeyi e joni neɗɗo woppa ɗum ɗon fof kadi happilo e neɗɗo ɗoto neɗɗo fawi ɗum sabubini kanko Allah o wi shahidallahu annahu la ilaha illa huwa omo seedi kanko ala poɗɗo tottede kalifani e maccugal so wona kanko te o wi wona kanko tan seedi ɗum o wi won malaikatu wo ulul ilmi malaikaji ene ceedi ɗum jomen gande cirɗele ne ceedi ɗum ɓeɗo fof qa'iman bil qisti ɓe dari koye nurdal
nde wonno la ilaha illa hu ala ko do rewede sona kanko woni al aziz canjo al hakim ñeñuɗo min ɗiɗo haalaluji mi anda holko taki yimɓe ɓe mbayi no mbayi ni ɗiɗo haalaluji ɗi jomiraɗo haalanta neɗɗo ñande fof holko haɗi neɗɗo o jogade pinal ko Allah haalanta ɗum ko walla neɗɗo ene jogui hen hol probléme jogui suusa yimɓe ɓe aɗa andi waɗi yimɓe ɓe suusa woni yimɓe kamɓe ɓe kuɗi ko neɗɗo kono neɗɗo kay mataw ko joɓɓaɗe ko neɗɗo o ko Allah tagma Allah wima ko ni jiɗirmi e joni an holmo patta hen holmo patta hen ɗum sabu mbiɗi neɗɗo o foti andude ko wiyete ko dewal ko hadruji ɗiɗi Allah tan namni neɗɗo dewal zaati Allah o namnaki neɗɗo hay tus ko uluhiyya tan e rububiyya nde wonno Allah omo yiɗi neɗɗo o yo aynan mo yo renan mo kalifani mum e maccugagu mum oto rokkir ɗum oto resdu ɗum oto wantir ɗum ko ɗum tan jomiraɗo yiɗi e neɗɗo o oto rokkir oto wantir oto resdu joni noon saɗa yiɗi renande ɗum Allah so tawi ko kalifaji ma ndenanta Allah ko haqqille ma so tawi ko maccugagu ma hakkude ma e makko ndenanta Allah ko ɓernde ma ɗum so neɗɗo faami ɗum aɗa andi ɗum Allah koko findini hen neɗɗo ha tampi ronki yo neɗɗo faam aɗa yiɗi renande Allah ɗe ɗo gueɗe ɗiɗi kalifaji ma aɗa andi kam ko haqqille poɗɗa rende nde wonno eɗen yiya kagal hay so neɗɗo ha gama terɗe fof jafama par ce que terɗe ko mbaɗi fof goppete wonno haqqille ne ɗon sa yi neɗɗo ne wiye hay so sellani yo lelo omo juula ko haqqille ne ɗon yo ɓaggo juula ko haqqille ne ɗon haqqille o so ala ɗon hay dara waɗɗaki ko ɗum renande Allah kalifandi e maccugaw ko ɗum Allah sohli jeeya ɗum taki noon saɗa yiɗi renande Allah kalifandi ma qur'ana keɗotoɗa ko communiqué ji ummotoɗi to rububiyya saɗa yiɗi renande Allah maccugago ma keɗotoɗa ko communiqué ji ummotoɗi to uluhiyya ko gueɗe ɗiɗi ɗe jiidani qur'ana o saɗa yiɗi tan renande Allah kalifani ma a heɗoto communiqué ji ummotoɗi e radio rububiyya saɗa yiɗi renande Allah maccugagu ma keɗotoɗa ko communiqué ji ummotoɗi to uluhiyya mi rokka misal communiqué ummiɗo to rububiyya jomiraɗo wiye Simore Bakara aya nogasi goho nogasi ɗiɗi o wiyata yimɓe ɓe ya ayyuhan nasu ubudu rabbukum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaquna allazi ja'ala lakum al-arda firashan was-samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun e heymon yimɓe ndewe joom mon ay ko rububiyya ya ayyuhan nasu ubudu rabbukum allazi khalaqakum on tabɗo on wallazina min qablikum ko kanko kadi tagi adiɗo on la'allakum tattaquna beele mon goni yimɓe moƴƴuɓe kulɓe bo allazina on kanko Allah ja'ala lakumul arda firashan ko kanko waɗani mon leydi ndi birtu was-samaa bina'an o waɗani mon asamanuji ɗi bildi wa anzala minas samaa'i ma'an o tilline asaman o ndiyam fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum o yaltinani on hen ɓesnoje ɗum woni arsike mon holko fawi hen o yi fala taj'alu lillahi andadan oto mbaɗani Allah fasiraɓe
fasiraɓe jeyde kalifani mo e maccugagu mum mbaɗanon ɗum Allah fasiraɓe oɗo baɗannomon ɗum mbaɗannomon wonmo fote mon ɗum on potani ɗum wadde te o antum ta'lamuno te oɗon gandi kay kala mo mbawɗon rewdene walla kala mo mbawɗon wiide ko kaali jeyiɓe o waɗanani mon ɗum ɗo ko Allah lifti ko fof ko kañum waɗata oɗo communiqué saɗa heɗomo andu ko ummi ko to radio ɗum ubiya kono so tawi ko communiqué ummotoɗi e uluhiya ɗo Allah yiɗi ya renan ɗum ɓernde ma ɗum woni ndenanamo par ce que sa rennimo ɓernde ma tan a rennimo maccugagu ma e suratu Ali Imran aya 64 qul ya ahlal kitabi ta'alaw ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum alla na'budu illa Allah wa la nushriku bihi shay'an wa la yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw fa qul ashhadu bi anna muslimun heɗo o communiqué e hemon joomen defte en ahlul kitab heewi ɗo Allah inni ahlul kitab mo famani o wiya ko tubakoɓe walla ko yahudiyankoɓe tawa an suuduma ne heewi defte mbiya ko ɓen jaltina hen hoorema mbiya ɓe an ala hen ko ɓe walla an aɗa jangi defte ha heewi defte fiqhu fof aɗa jangi ɗum jaltina hen hoorema walla Allah wiya ahlul kitab tagodima ndiɗo tan ko deftere qur'ana mo jangata o fof nene zatima o jejjita kadi hoorema mbiya ana jeeyaka hen koko kaari en kaldete ko ropaɗa toon tan dañƴa probléme to ɗum taki so tawi jomiraɗo wi ya ahlal kitab e hemon jomen bindi en walla jomen defte en noto taw ka ƴoƴƴo keɗoɗa ko haalate kaw ko rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanko wiya qul ya ahlal kitabi e hemon jomen bindi en ta'alaw ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum on garata enen fof ndenden poten e konngol gotol alla na'budu illa Allah oto gonen maccuɗo hay goto so wona gonen maccuɓe Allah on garata mbaɗen ɗum wala nushrika bihi shay'a mba sen mo rendinde kalifani men e maccugagu men haydara par ce que sen mbaɗi ɗum gureten ko gurnam normal te wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah mba sen jaggude woɗɓe ɓe jeeyi woɗɓe ɓe gaga Allah ndeno ɗen ɗum jomiraɗo wi fa in tawallaw so tawi ɓe calima ɗum ɓe ɗurnima onon jaɓɓe ɗum ɓe so qul ashhadu mbiyo minen de min ceeduɗe bi anna muslimuna minen komin jebbiliniɓe Allah e ɗum wadde en ji toɓɓere nde ceerno men ceerno Hamady Dieng wiyen jewtane ɗum ɗo fof ko hen yalti ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila ɗum fof ko li ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum mi sikku ko ɗo tan darnan mi tawi neɗɗo ene jogui namde ko haala ko namno mbasen wadde kono gam ɓuɓade ko conférence watten eɗen mbawi haalnude ɗo tan so tawi namde ne goodi inchallah ko musidɗo mom Malick Samba Talla Ndiaye assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu khalifa diine ha khalifa aada fof aɗen juuro on amen calmino amen jetto on kadi bon min mbima ceerno Malick bisimilla min calminima min juurima Allah jarama amen ñagonoma Allah yo Allah jinnu balɗe ɗe jinnu gurdam saabu wonko cagguiɗɗa min ɗo yeri ene mawni amen no fewi ba saabu aɗa andi meeɗi wadde saaha goto kiciɗo goto won waaji goto no sankiɗo amo wirneɗo guenale jolo fendu yimɓeɓe en gaari jooɗi ha hunde juuti ɓe mbi hol paɗaɗo ɓe mbi ɓe paɗi ko kalifa makko ha ara
yaafom ndo fuɗɗo ubbeede yimɓe ɓe nelirone kalifo wi mbeɗen ara yimɓe ɓe pati ha kaaɓi kadi mbi onon mbirne o ɓe mbiya ala sowona kalifo o ara ha ɗo Allah adduno kalifo o taarimo laabi tati wi mbirne mo mi yaafimo kono so tawi kay ndekete neɗɗo wawa halfude neɗɗo minen kam Allah jarama a jarama amin jettuma amin ñawgonma hen Allah gueɗel ɗimmel ngel ɗo mbiɗa ɗo ɓiɗɗo jibinaɗo mbo ronata mbiyaɗo ronata bammu min manki ɗon famde seeɗa saabu elle ɓiɓɓe ɓe mbiyata ko ɓiɓɓe jibinaɓe e lawol e ɓiɓɓe ɓe jibinaka e lawol jibinaɓe e lawol ko ɓen gonata bammu men ɓe jibinaka ɓe e lawol ko ɓen goni ɓe gonata bammu men eyyi ko ɗon mbeɗa manki ɗon famde ten ɗon seeɗa hasa assalamu aleykum wa rahmatullah eɗen jogui tan probléme mawɗo ko defte fiqhu surtout ma fiqhu malik ko ɗum ɓurɗen janngude kamɓe ɓe mbiyata ko kalfaɗo so tawi ko kalfaɗo o wona debbo walla gorko ronata ko koye lifaɓe makko heewi ɗo ɓeeɗo ɗiɗo maayi hilifaɓe mum ngara donna ɗum itta jawdi ɗi fof nawa tawi ko ɗumoyne jooɗi en andi musiba kay ko ɗon haaji te wima noon ko fiqhu joni goppa ko Allah haali ko qur'ana mum o an ko neɗɗo windi kañum e miijo mum ndewa ɗum defte ɗe ne bindi ko ɓuri ɗum bonde boom aɗa andi rasul sallllahu alih w sallam won yoɓe hen sahabiɗani ko maccuɗo makko a yaani ahamadi ñang o wima seydi ko maccuɗo nelaɗo sallah sallam nelaɗen fof ene suusi jogani maccuɗo o suusa leydi wonko addinomo tan e galle nelaɗo sallllahu alih w sallam haw rokkimo bandu kono dewgal ngal ronki barsude dewgal ngal iwi Allah wi nelaɗo yo restu debbo oɗo ko ɗum tagi noon hen saaha aɗa yiya defte fiqhuɗe canka men eɗen ko ɗum te neɗɗo jangga fiqhu ha para sa namnimo ko wiya ko mi janggi shariatu muhammadiya woni tan koye alqur'ana ala deftere wonde fiqhu miijo neɗɗo ay ɓen waɗɗe ɗen defte yo Allah yoɓɓe moƴƴere ɓe jinno tan ko fewnude wonno ko pewno o bonnata non ɗukkumo ɗo misal tan a yaani hen saaha dewle men aɗa yiya dewgal lummugal tawa e lawol gotol huta wiyeɓe ceeri laabi tati ɗum koye ko fiqhu wi noon en dewoytano ko alqur'ana wi ko addala ko marratani e kono goppuɗen ɗo qur'ana ndewɗen defte ɗe a yiyat joni dewgal bonne wiye ko goɗɗo ma resta ɗum ɓe ceeri laabi tati te koɓe ceeri ko fof ala hen kumta ka i musiba kay ko ɗon hani min ɗum mi watta ɗum appliqué e yam mi watta ɗum e appliqué e ɓandam jamais. C'est la première fois que je tawtere conférence Thierno Malick ko ɓooyi wadde conférence noon mais ko caggalam tan heewi wonde donc Allah ko hannde hokki kam tawede conférence makko won haala makko mo haali ɗo o wi manam yimɓe feccere mabɓe walla ko ɓuri ko hewde sah mbiyaɓe jaggi aljanna ko dow ko ɗum ɓe jaggi donc mbiyete e nder an e miijo ma e nder haala mo kalɗa ha so tawi wonani dow tan ko less woni par ce que ko wonani dow kam mbeɗa sikka ko less tan fotata wonde voilà e nder haala ma haali ɗo haala kadi ɗi ɗeɓi kam ɗuminde seeɗa ɗi ɗeɓi kam hawde seeɗa ko fate tagore Allah wona neɗɗo tan tagui wona bani adama tan o tagui o tagui leɗɗe o tagui kertode o tagui baali o tagui beyi nayyi goɗɗum e goɗɗum o tarti men fof mataw ko tagore makko eyyi mbiɗa noon neɗɗo kanko personnellement e nder haala ma nde ɓurmi jaggude ko kanko woni aljanno
ko hetti ko wona aljanna ɗon kadi mbeɗa mankira famde ɗon mbeɗa mankira ɗon famde seeɗa par ce que leeraji mbiɗa neɗɗo fadata tan nde jagge haqqille mum ne fada ha manam ñalawma jomal ya mowti ara après oɗon saaha nak ko ɗo no ñaawete so tawi ko koɗɗo yaade aljanna o yaha so tawi o fotani yaade yeyi ko goɗɗum joni noon e nder haala ma neɗɗo so tawi omon jaggi ɗum ɗon te an aɗa jaggi ko wona ɗum ɗon jinmi lamnoɗa kam ɗonete mati ko neɗɗo personnellement kanko ko kanko woni aljanna walla wona kanko alhamdulillah aɗa andi wona yimɓe ɓe jaggiri aljanna e Allah fof ko ɗum woni wonno hay baba adama ɓe mbiyatno ko nannama aljanna kono jippina e leydi wona ko noon nanirta e o ittama aljanna o jippinama e leydi wadde kam hay so tawiɗo bof neɗɗo o mbiyaɗo o sa naati aljanna yalkata tane kam naatino toon waɗi bonnande yalti aɗa foti andude hoorema kam taw ka neɗɗo kay kaɗɗinɗo sa waɗi ko wonno ko tan a yaltinte woni ko ine ɓelguel neɗɗo ko yiyata ko ɗum fof ko Allah tagi ala tabɗo mum nde wonno ala tago mo wona Allah neɗɗo ko woni e hakkude leydi e asman fof ko neɗɗo halfina ɗum ala kalfinaɗo ɗum goɗɗo ko wona neɗɗo e halfini ɗum ko Allah nde wiyata inni jaa'ilun fil ardi khalifa suratu 2 aya 30 wadde a yi ko neɗɗo o halfina kala ko woni ɗon kalifaji ɗi joni noon enen probléme men sen nani adama wonno koye aljanna yaltina tellina e leydi jaggate ɗum ko ɗo asaman wonno tellina ko noon jaggirten te kadi jaggen adama o ko goto wonimo Allah haalata te adama way kono jomiraɗo ay so wi tan misal tan sa wiyama Sénégal naajo ko enen fof walla wiyama tan ɗi adama ko goto ka laade a wiyani ɓiɓɓe adama mbiɗa tan ko ɗi adama a nawdi fof ko neɗɗo ronki andude adami yanke o woni joguiɗo ɗi tagodi kala nde jiiɗani omone aljanna ko kanko wilsinto sa yi to defte ɗe ɓe mbima ko so neɗɗo o ñawama ɓortete oɗo wutte ɓorne wutte gonɗo nanne jeey wutte aɗa nana ɗum kono wona ndi tagodi ɗiɗo tagodi Allah koko horsini ɗum nannata ɗum jeygol hay so neɗɗo waɗi ko boni janggo e jaam hawre Allah o ɓortete ndiɗo tagodi o waɗene tagodi woni ɗo nato e aljanna mi anda ko jeygol ɗum famnanma wadde ndi tagodi woni koye aljanna kono wonɓe ganda ɗum ko jooɗoto ene baɗa gandirta ay neɗɗo so ɗaccuno haqqille tan seeɗa ñande Allah ɓurtimo o wutte hay ɓuuɗo halkata yimo mo ne handammiri galle makko omo ne kucci en ɓeyel mbaɗi en wonko feerimo resdude ɓuuɗu ha ɓa janggo walla ɓawa janggo yiyata ɗum ko neɗɗo halfina fof neɗɗo jeeyi fof kala ne neɗɗo ɓorta o wutte hotta wutte goɗɗo e a perdi fof te wonɓe ɓe e jayli e wonɓe ɓe e aljanna kamɓe fof aɓe ganda wonande ganduɗo ɗum ɗokkumo misal nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam ko kanko wi so neɗɗo maayi yo loote en loote n'est ce pas e so neɗɗo maayi ha paari lootama o yo hasne yo ɓorne comci so neɗɗo ɓornama comci eɗen juula ɗum en daro hay goto ɗum wona kanko wi noon so tawi omo ubbe hoore nde ko yo huccide worko koyɗe ɗe kuccira e taw o huccine funnaji ɗum fof ko nelaɗo sallllahu alih w sallam jangguide men ɗum
te o firante men tan ko ayaje gonɗe suratul inshiqaq aya jeegom aya 12 ɗe jomiraɗo wiyata ya ayuha al insan innaka kajihu ila rabbika kadahan fa mulaqihi fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fa sawfa yad'u subura wa yasla sa'ira innahu kana li ahlihi masrura ya innahu zanna an lan yahura bala inna rabbahu kana bihi basira neɗɗo serata ayi ko takinora sallallahu alaihi wasallam o wiyen banno ko jibitte no wayno leydi ko wona neɗɗo kono a yi ko jibitte ɓiyum loota ko wona neɗɗo ɗum sabu mbiɗi maayi ɗo o ɗo eɗen loota ko hay sen mbiyanimo yo Allah yurmomo yaafamo ko lootatenmo ko o ñaagude Allah eɗen ñaagonomo Allah so arti o jibtinama yo won ko lootate ko jibinte ne heewi de neɗɗo ne jibina puccu ne jibina babba jibina onon ko jibinte loote ɓiyum loote ko neɗɗo ɓornen mo comci ko taki eɗen ɓorna mo comci eɗen ñaagonomo Allah so arti yo won ko ɓornoto comci ko ɗum taki ko ɓorna comci a yi ko jibinte ɓorno ɓiyum comci watta seɗen juulamo en darot tan ko noon jaggata e hoppi en ƴurotama ko taki en ƴurotama en jaggata e hoppi en jiɗa o arta o wona ko jukki pucci en beyi en baali en ko jukki e ɗum en jiɗanama ɗum wona aɗa heeɗimi de aɗa heeɗimi an namdiɗo de eyyi ko ɗum taki en ƴukkata ko en darot tan eɗen ñagonomo Allah so ari yo daro comme no men sa huccinno funnague a windi bindol Mouhammad mim ha cawɗo mim ɗen no ubbirtamo ni koye bindol ngol nde wonno kanko ko mim ha cawɗo mim ɗen aɗa ñagonomo Allah so ari yo wonte bindol ngol eyyi ɗum foof ko nelaɗo no silana men ayi ɗo wiyata wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi kanko jomiraɗo o wi men fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura kala darɗo e makko aɗa heeɓi bindol ma walla talkuru ma jungo ma ñaamo duttoɗa to koreji ma aɗa welti oto gokkunɗa koreji ma heɓrude talkuru mum jungo mum ñaamo ko yeeso ma hedda yeeso tan yeeso ma hedda yeeso kono ay heddiɓe ɓe mbimami fof sa ƴeewi jeese mumen keydi ko caggal nde wonno ko ɓen Allah wiyata wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura ƴeew kala ko neeɗa e galle ma ko ɗum wawi wonde fof ko wona neɗɗo taw wona wandu kadi ko goɗɗum tan kala hen ko jiiɗa sa hojjini ɗum seeɗa ma taw tan kono mum ndu heeɓi ɗum ko caggal keecen par ce que yeeso mum ngo woni ko caggal a heddi neɗɗo eɗen fof jeese men ko ni on noon kalki men an cikkata ko gol lawol tan jiɓenɗa an ɓe heftima ko moƴƴi anani o kay sa yiɓe aɗa ɗum sisiɓe kono aɗa yurno yettode wonde nde wona si affaire yettede wonno gollude ko ɓooyi a jarama ɗon mbaɓe ceerno Madi a leerni ɗum waɗi noon itan fof mi addatema o hunde mawde ay ɗo ko ɗum tarni yimɓe aljanna jiiden yo Allah ken aljanna wona aljanna Allah wi wal aqibatu lil muttaqin aljanna mo wona n'importe qui naata hen wona noon fof naata hen ko hulɓe Allah hulɓe Allah wono waɗi mbimi ya haalani julɓe ha yimɓe ganda koɗo hulde Allah ay no kaɗanni no addiri ni dalilaaji ɗi holli kulol Allah a wonta ɗo mbiyami Gouye Demba min Gouye Samba ɓural Allah wi ɓural kulol Allah
inna akramakum inda la atqakum ɓurde mon ko ɓurduɗo Allah a teso ha feewi neɗɗo sona ko ɓural hol ɓurdu Moustapha sallallahu alaihi wa sallam nelaɗo Allah bella ene waɗde e tawala ɓurdu nelaɗo Allah nelaɗo Allah dañino ko wiyete maccu kam fo keke mi soodani o dokoroɗo o rimdini ɗum ono kanko wattu o jogata maccu te neɗɗo ñemtide ko Moustapha sallallahu alaihi wa sallam o nelaɗo noon macciɗo wiyete ko Zeyd bamma ko ari ene yiilo ha yimo wiyaɓe omona gal nelaɗo wari wi nelaɗo ɓo ko ɓiyam kañum garini nelaɗo wonna jogata ko maccu rimdimo wima he Zeyd so taw jiiɗa yaade bamma yah so taw jiiɗa ko heddor kaala Zeyd wi min nelaɗo an jin ɓolde ayi on Zeyd waɗi application ay albiyata annabi wawle bil muminina rasul Moustapha sallallahu alaihi wa sallam yo ɓuranma hoorema bamma yayma bismuma aɗu fof kala ko wona Allah ɗum ɗo rabbuma ko waɗi ɗum appliqué joni noon Moustapha rekki debbo Zeyd waɗi ko debbo ye Zeynab ha ɗo hoɓaɗo ɗum Fouta mi yaani ɗo fof min ɓurma te jiyam ɗeraɗo ala fate rokkuma dewgal woni noon ha taga ɗum Zeyd woppi Allah ɗumi dewgal ha ko nelaɗo e mo Zeynab mo Zeynab maccinoma seere an nelaɗo kuma ala humo dewgal hakko mayna mo maccimaɗo inna akramakum inda dara malikiyam yo ala junubade ma ɗum waɗi hitan fof min ɗumaya mali innama yahsha Allah min ibadikum kulli alsam anduɓe ko hen jeeɗa wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam ɓural gando ne ɓurdi humam binne dewowo Allah taw ko aabidu sa nani aabidu o ko dewowo Allah o wona gando noon kono ko dewowo Allah ko kulɗo Allah ko dentiɗo kadi Allah ko goɗɗitiɗo kala ko metti Allah gurdam makko fof ko dewal Allah o wiyete abid kono ay o baaɗo ni oɗo baaɗo ni gando o ene ɓurdi waaɓe niɓe hono no nula sallam ɓurdiri ɓurɗo jasde e leñol e nder tagore he wona no nulaɗo Allah ɓurdiri ɓurɗo e tagore o de ala ko ɓurɗo jasde e tagore he no nulaɗo Allah ɓurdi on ni oɗo gando ko noon o ɓurdi oɗo abidi dewo Allah mo anda Allah noon ceerno Maliki Ndiaye jazakallahu anda kulla khairin zadakallahu ilman wa sharafan wa rifatan bi jahi nabi Mustafa sallallahu alaihi wa sallam mi señang anna a jarama dendagal bandiraɓe julɓe kala garnoɗo ɗo yo Allah dardu ɗum yitere yurmede mum ñaguiɗen Allah tan ko yo Allah yurmo en yaafo en ñaguiɗen Allah tan ko yurmede Allah e weɗi Allah men nde wonno ko ɗum tan neɗɗo wawiri dañde e gueɗe Allah subhanahu wa ta'ala ko jurmo Allah tan ali janna mo ceernajo o haali mo ceerno Maliki wi o hay goto wawa ligganade Allah ha nata ali janna mukk on ala nde nelaɗo wino noon sahabaɓe ɓe mbimo walaw anta ya rasulallah o wi walaw ana hay min mi wi ije walaw anta ya rasulullah hay ana wawa ligganade Allah ha nata aljanna liggey ma nannuma aljanna o wi walaw ana ha timmi laabi tati ɓe mbi e wadde noon holko nannata neɗɗo aljanna o wi ko mbimi on ko de walaw ana illa an yagmidinillahu bi rahmatihi hay min sallam mi wawa natirde Allah kullam Allah dewalam Allah mbawirmi natirde Allah tan ko jurum Allah subhanahu wa ta'ala waddi Allah rokken yurmede mum kala kaɗa dañe Allah ko e nder yurmede Allah he woni aduna e lakara woni ko bani adama dañata ko wawi wonde foof kala moƴƴere Allah ko neɗɗo ne daña
heɓata ko yurmede Allah subhanahu wa taala ɗum kadi ko tagore nde fof ko woni dow ko woni less e ko wona bani adama fof ɗum noon oɗon jarlo kam oɗon jaafo mi juurima mi salmini mi weltima mi duwima yo Allah hokku en balɗe juɗɗe e battane moƴƴe yo Allah dandu en e masaiba dunia wal akhirah yo Allah dandu en ko wiyete fitinaji yo Allah dandu en e gacce aduniya e lefte lahara yo Allah ɓoynu en hettade konguɗe moƴƴuɓe Allah taw eɗen keɗoroɗi Allah ha mbawen naftorade nafa en aduna men e lahara men ngam barke nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam hormo cheikhana radiallahu taala anhu bi barkati alqur'ani al adim wa ma fiha min khayrati albarakati wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin fatihi as-salatu al-fatihi laabi tati ya ladifu laabi jeenayi taqabbal Allah yo Allah jaɓi yo Allah jaabo yalla rokke ngadi tawtere o saaha mo wuuri taw ceernajo o Allah ne joƴƴinamo kadi nde ɗo jonde o gollane en goɗɗum ko ɓuuri ko golluno e nde ɗo jonde ma zalika ala Allah bi aziz bisimillahi goto fof fiɓanni mum haaju mum